لله ذي الإيجاد والإيدام ممدنا بوجود البدر ذي القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والإيدام ممدنا بوجود البدر ذي القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والإيدام ممدنا بوجود البدر ذي القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم. من قصة النجم أبو راجعين إلى نحو الأهالي وزادوا شدة السخام. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البحر ذي القدم. من قصة النجم أبو راجعين إلى نحو الأهالي وزادوا شدة السخام. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم. إذ قال تلك الخرانيق العلا سجدوا ظنوا لجهلهم تعظيم عمرهم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم. لكنها قصة أخيارنا تعنو فيها كذا الطعن في الراوين من أمم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر القدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم تبي كم بشرنا بجنجنينو إن نعم. قال النجاسي عظل العرض قد بلغوا نعم. أنتم سيوم وتير السر لم يسمي نعم. نجاسي بأنينو بيدو صحابة بن الأدو الله نعم. محمد صلى الله عليه وسلم نعم. فرب أريك مكو ووي أنون ديك أندو نعم. قويم بهولي بي نعم. قويم بهولي بي نعم. سندو بني wangata ko e mondo nani naam hmm ongelike naam sondu bone wangata ko e horemo tege o holnibe onon be yarbe kando masalan makanna kobe be imminno amru bun as yo ara jokkita ben don naam fi yo ruppube jungo najasi natta be makka tege amru bun as ardi e wobbe be yari be neldori kisra mo jamo janon wonde ma woko mawbe mabbe be makka to woni ko imminibe kanko amru bun as yo ar be do ko yimbe folti be mawbe mudum naam dogi ari naam najasi yulandi mo lande tati masalan bembe quraishian ko ben nelno landi be masalaaji tati o wi ene be do be waru goddo be dogi naam amru bun asi wi o waye naam o wi ene be do be wujjuton be dogi be ariga naam o wi o waye naam o wi ene be do ko dogu be khalifa be mun arigani o wi o waye be do fo ko khalifa be naam wana jeyabe tigi onnay naam ido masalaaji tati najasi landi no mo dido kanko amru bun as naam. O wi dun non fo wana non woni tigi o wi awa wadde onon do ko holi be kaleedi am naam onon do naam ko holi be kaleedi am do naam. Antum suyumun ko holi be ko der leedi am do tan hudu boni hay fuy naam. Wa tayru sarri lam yasumi tigi onnay naam. Min qissatin najmi naam. Sabu qissa suratun najmi o to
abu be ruttike abu be arti raji'ina be ruttibe andi abu e raji'u fayda fugo buko abu be arti raji'ina ko be ruttitibe ila nahwil ahali ka be ngureji mabbe di wazadu be tawi ben hino beydi siddata sattu wal asran du woni ngengo e konnago kambe sahabaabe be bari be feri be yehi habafa be wono yi ton masalan ha boyi shed tigi humpiti wondem makkana ko be fuje bi yalla na ko aduno on khabar idu ko tumanti tawno qala idu qala ko ne laado ma ko no tilkal kharani qul ula na onnani may ne laado ma kidu kambe heferaabe fo be sujji tilkal kharani qul ula bari e ma kidu heferaabe ho sujji masala tigi onnani dulbe heferaabe masala sujji kono o mas'ala do kambe cerno mabbe jengingi wonde o mas'ala do o mas'ala yuwado nani nalaado Allah be jangu suratul najmi simorde haabe yotti aya afaraaytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra bari bi hewti don won wi'irani waswasa ilayhi shaytan bi kalimatin fatakallama biha zanna annaha min jumlati ma awha ilayhi wa hiya qun wonodin kongudi kotilkal khara ni qul ula wa inna safa'atuhunna la turtaja bari wodun do laado ma kidu fa fari hal musrikuuna wa zannu bi sikki annahu nun laado madaha alihatahum fa man tiidi do rewetedi ma wa azzamaha fa mada sallallahu alayhi wasallam yaqra usura laado be jokki be janga tun si morande hatta balakha sajadata haabi hewti ga sujudere wa sajada be sujji fa sajada al qawmu jami'an yimbe be fo sujji al muslimina wal musrikin in hatta inna walid ibn mughirah ha odo walid ibn mughirah kanko masalan akhadha kaffan min al batha'i wa sajada alayhi unoki jungu mako gontew ko tiurini o sujji hore do allah akbar ثم تفرق الناس وشاء الخبر وراجع أن أهل مكة كلهم أسلموا ووصل الخبر إلى الحبشة ففرح من كان بها من المسلمين فقرروا الرجوع ولما قاربوا دخول مكة تبين لهم أن إسلام أهل مكة باطل وأن المشركين ما زالوا على الشرك والكفر وأنهم قد زادوا نسوة وحقدا وشدة على المسلمين فلم يدخلوا إلا بجوار أو استخفاء وقاموا makata baada awdatihim yu'azzabun masalan on geli ne laado baybe jengi haadon on samati wo jamaa fu sujji julbe e heferaabe honnen baari be jerdi non jamaa fu shirt khabar o shakiti wonne ma makana ko fu jabi yalla ha khabaru hewtu habasa honnen be habashiyan ko be non julbe noobe tombe baybe nani dum be welti modja modja be hebli be wi joni yobe artu kama sabu ko fi dum doginnoobe be ari haabe batti makana la bani be wondema e jakka ko wi'a makka jebi Allah ko ko hore fenande wona ko nani wona no nafisa masalan on jelike on sumati bari be andi dun be tay makkanna ko be fop mabbe be beydaaki si wona satti nande julbe be e lorrude be e bittinde be anyude be wikkade be on nani kala naato makka hande kadi e kambe artno be fu ko ma ahibi ko mola ma naata walla har ko hore suuda gol wona dow be yi be yi otigi aray masalan wonta jamde ci gento ngelike masalan dun ko non feddi no ko do bissa masalan kan be cerno be janginaay bi shamandan don hore mon wona wiide harane laado Allah ina ma ko dunde teji on nani tilkal kharani qulula wa inna safa'atuhunna la turtaja ala ne laado ma kala no ci ngelike dun kambe cerno e ma kala do min issatin najmi qissa suratul najmi to abube artiraji na ko be ruttitibe ila na hay bangi al ahali ka be nguru mabbe hodo be tay wazadu be hin beedi siddata sattugol as-sahami woni konnagu e ngayu idha qalatuma wonene laado ma kuno tilkal kharani qul ula sajadu sujji be shikki zannu be shikki bi jahayim sab majjere mabbe de ta'zima amrihim ko mawninde fi yake mabbe o kambe be shikki dum e majjere mabbe lakinnaha ko woni tun non qissatun odo qissa jangado do fi tilkal kharani qul ula inna shafa'atahunna la turtaja dum do de ta'anu juwi dum do ako yaruna subabe membe fi ha yo qissa onnani ta'anu ko non kadi be yuwiri fi rawina e fillotobe min umami imorde karama ko karama ko be kibe yi odo isha kibe yi fillote obe fop mabbe masalan wondema be jaba odo wonano masalan woni woni tege
nani na on gili kala ko wa amma ma yurwihi al arba'i akhbariyuna non wal mufassiruna anna sabab sujudul mushrikin ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma jara ala lisani min as sana'i ala alihatihim fa batil dun ko dum merede gilasi humin shay'u huwa yumu inshallah la min jihati naql wa la min jihati al aql li anna madhu ilahun ghayrillahi kufr sabu mantude lewete do goddo ko na alla dun ko gaferaga wala yasihu sallatale nisbatu zalika ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala yasihu sallata tasliitu shaytan ala zalik wa illa lazima adamul wushuqi bil wahyi shi tawi har dun hino sallaina laado haray masalan onnani haray no waddo wasude holade ko wiete wahyi ko tigi wona non woniri sonnani karmo ko be jaba dum fu eno jeya e mo jaba on do issa ko non woniri fakhrul razi fakhruddin razi kanko jaba on non issa fes onnani eno jeya e ko sali on don fakhruddin razi ko yi masalan issa do wana issa haqiqa hadhihi qissatu basilatun mawdu'atun la yajuzu alqawl biha daga ta ko on don kale fes masalan wana haqiqa nda son gele dum kambe cerno be maaki do lakinna ha ko mon tun issatun issa ayaruna sura be anu fiha yuwi e makode kaza ko wanono attanu yuwiri turrawina e fillotobe mo min umma min imorde e karma koobe o issa til kal gharani qul ula inna safatahum la tuqaja nda son fami hala ke fami na yo ngel ke hala ke naam wasaniyatan hajaru aidan wa niswatuhum hayyur rijaluhum fi iddatil jamani khabu wa dhallu fayabu shaliman kafaru idha arsalu lin najashi rawma raddihim wa qala law ji'tum al ajbal min dhahabi fa dhaqa lastu ubali la wa lam qashun wasaniyan kalaw dimmiwa hajaru kambe sahaba en bi firi aidan fahin wa niswatuhum tay sonnabe mabbe be on say hayyu ko be sappo e jeedato ha ko jeedati ya ko eden andi premier be ferino tay worbe mabbe be ko sappo dido suddibe be ko suddibe be ko arba'ir runumi tay ko be tay ko sonnaabe nay ga aw joni kambe cerno be maaki dum ko ferugo aran ferugo dimmongu kambe sahabaabe be feri kadi baari be artibe tawi jaka ha joni sanzali ha joni ko sattene tun e bittere woni ko beydi be feri kay dimmongol tay waniswatu hum suddibe be wondunobe hayyum tawi ko be rijaluhum tay worbe be fi iddati hibo limore al jamami dum woni de do limore cappande jeedati e tati tati nani Naam jamami o to woni ko kontete la ma yani fo kontataaki naam on nani naam hayyun taymana suddibe be ko be sappo ngeedato rijaluhum worbe be fi iddatil jamami taylimore mabbe o cappande ngeedato e tato tato ko mimuji didi e jimu o woni ko konta khabu be soyi kambe be be makkanna ko be nelno amru bun ashibe wondunobe wa zallube hoy fa ya busha e chadele liman kafaru wonande be do yeddube e jutumade tawno arsalube neli inna jashi ko odo lan rawma e be dabbi raddi himi rutude be do sahabaabe e pa be soyi on say on nani be soyi on say de on gelik halaka masalan o e do kambe mana cerno be maaki be do de be soyi kumade be tawno hibe neli wobbe fiyo arrutanabe be do masalan julbe on gelike joni non masalan baari be neli ton ko be nelno masalan yo yawrutu ya be do julbe wiiden ko amru bun as ino jeyano e ben sahabaabe wonnobe ton on shay jaafar bun abi talib on nani tege o do jaafar bun abi talib himo jeyano masalan e wonbe ton on sumati bay e da amru bun as en ari binati e batu na'am masalan najashi ngu o noddi yimbe makko be fu masalan be batima na'am be mo kala dabbi karambol e kaydi joriki na'am joni o landi masalan sahaba be tay be nelanobe to na'am tay aybini be modja modja on nani na'am aybini be modja modja amru bun as noddi sahaba be arnobe ton be fu mabbe noddi masalan nelanobe be yo arambe kambe kay fo be mottondiri ka pale makko to o wi onon joni be do ko yimbe mon ni be jokkiti on wonde ko mi jonnutu onbe hoto na'am joni non ko hondum e diina woni ko sertirdon e yimbe mombe on ala e diina mabbe kan on naatali e diina anka ko hondum e diina non tege on naatali e laawi fu e ko woni laawi amenga on nani tay kambe masalan sahaba be fo be haldi yo jaafaru sad
jambado ko ndo woni ko jabantobe tigi kanko wi ko an yo lando naam menen ala ndike men do ko hondum men wonno tay men latino ke adu dinaka ko men yimbe majjunobe mede rewayno sanam mede nyamayno ko mayiri ni mede arayno e boneji mede tajayno enda mede bonotono e kawtal ame neddo marno do dole ame nyamayno neddo mana luudo ko dum woni wawdo bawdinay wawaado tigi nani men laati on don alhaali meden jokkiri non tan bimbi e kikiide jamma e nyalorma ha Allah ha neli e amen nelaado dum woni nelaado holniido momen andi dambe muudu momen holi gondugol muudu momen holi hunnugol ko a ko ahoda momen andi hino suuri e no reeni o noddi men faade e wotindinugol Allah e rewgol Allah o wi imen yomen terto kala ko men rewayno e ko babidaabe amen rewayno rewgol kaaje e rewgol sanamuuji men jokka rewde Allah bajju senido o yamiri men gondugol e yawtere o yamiri men simen ahodaama yomen hunnu ko men ahodaako o yamiri men yomen jokku endam o yamiri men yomen moddo e kawtal o yamiri men yomen terto masalam piji harmudi yomen terto nyamude ko may harmi o hadi men ga e boneji din fof o hadi men worugol fenande o hadi men nyamugol ko may o hadi men toñugol neddo shangido tigi o yamiri men yomere o Allah goto o haramen shirkanali Allah hay hunde o yamiri men julde o yamiri men zakkude o yamiri men horude on nani naam on sumati bare o yamiri men de do gede baawo o hadino men de to fow men gondinimo men holimo men jokkimo e hore konko addi immorde ka Allah men rewi Allah kanko tum tay men shirkirantaama hay hunde men harmini ko harminani men ko men dagini ko o daginani men ko kala ko wona dum men terti on sumati bare men wadi dum yimbe amen ben jaggite do amen be tampini men e fitini men e fi diina amen kan fiyo be ruttu men e rewgol dido sana muuji men terto rewgol Allah subhanahu wa ta'ala menen kadi non men sali baari non be tampinime be bittinime be lorrime be folime be tognime be bittinanime ha fejjiti be wi'i ko ma be heeda men hakkuni amen e diina amen ko men yidi ko on sumati men yalti ka leedi amen men faandi ka leedi ma do men subima am e ko wona ma am men subima am masalan men terti fo men subima am sabu no wirno den no de laado Allah makirno ni wahtarnaka ala man shiwaka wa rahabna fi jiwarika wa rajawna alla nuzlama indaka ayyuhal malik o jaabi dum do men subima am men tirti ko wona ma men tanjini kay simen ari kama do men tonyataake sabu ko dum annabi amen o woni ko yamiri men naam on nani naam on sumadi kanko o do najashi naam o nani halaka o weltori ka o faami ka modja modja sigi ha kanko o do najashi naam o wi yati hino wondi e mo on seeda e konko nelaado mo on addani on kido andi seeda e konko nelaado mo on addani on imorde ka Allah kanko Jaafar o maaki hin na meden andi o wi'a wa janganan dum seeda minana kanko on don maana Jaafaru Shade o jangi de simore kaf he ya ayn sad o jangi don ha duuti seeda on sumati baari o jangi dum kanko do ne jaasi o wulli wulli modda modda wulli ha waare makko de fo masala lippi wulli ha waare de fo masala la waare de buubi sanko woni wullude ko wonnobe sere makko be fo kanyu kadi be wulli nani naam wonnobe sere makko be fo mabbe kay be wulli sabu ko be nani Jaafaru Shadi hino janga fi yumma Maryama ko tayma annabi Isa tege on nani on sumadi kanko na jaasi o wi ko ko janguda do naam e ko Isa ibnu Maryama adduno ko dum do ko e tindoro wotere petti yalti naam o wi jon non bari ko ni woniri o wi yahe naam werlite naam o wi wallahi mi woniri Allah mi jonnata o goddo naam mi akidata o goddo tampino won aduna naam mi akidata o tampino o tigi on suma andem be yalti naam amru bun as andi de nyande ko premier oni de nyande o waawama tigi amru bun as naam o seetini fota fota tigi dum shatti e makko fota fota naam bari o yalti kanko e be o arani be yidi ka yasi andi joni wona ka yeso lando woni tigi wona ko wolete yeso lando ko fof fillete baa makko on nani tigi on sumadi amru bun as o wi min Allah na andi bari tun en fotti en dariki en fo yeso do lando min mi yurmano on tun bernde ande arti mo mi yurma on ko dum wadi mi waawa dabbude hujja e do modon kono si Allah jabi joni jangu kadi en fo tayga haray tigi
janga sen fotiga ha on suma nden en famunirai mi mari hujja molanaado mo mi foli raw na ngelike mi mari hujja holnaado mo foli raw o do ne do wete Abdullah ibn Abi Rabi'ata dum do ma pini mo e modja non o wi andi o do gorko ha joni mi ki tampinai joni ko honno gerten non joni bari o waddindiribe joni e Najashi wiide kambe julbe be hibe hala e hore annabi Isa e yumma mudu yumma Maryama kongudi hondi kongudi haana na on smari imam Jaafar Sadiq wi enen de e mara hunde ke wi si wona ko wontungen fenantaamo en wolantaamo si wona ko nelaade men en tindini en ko ko fi dum non ko weltemi si wolandi ken ko dum woni ko jaaboto demmo tege on gelike na on smata amru bun asi woni ha jangobe ari o wi lando ande o be himbe do be hino wolade annabi Isa e yumma Maryama ko ngol mola nango na safala alamno tonobe ko hon woni ko be halayno tege nani kanko amru bun asi o wi dum tege on nani on suma ande Najashi noddi julbe be kadi o darni be o landi o wi ko hon woni ko fibudon e fi o do annabi Isa e yumma mudu na si on landama e fi mabbe ko ni wiato kanko Jaafar Sadiq o jaabi o wi meden wi ay makko wallahi ko Allah wi ko e ko annabi amen on yeti men e fi makko ko koko men wi'ata ko koko Allah wi'i men ko e ko annabi amen on yeti men ko e fi makko kanko o do annabi Isa kayma e yuma Maryam tigi ko fi dum woni ko men wi'ata e makko dum non ko hondu won dum ko o jiyaado Allah ko o nelaado Allah ko o ruuhu ko o daalol Allah tigi Allah bugi ke daalongo faade e yuma Maryama al azra'ul battul tigi هنو موينو هو عبد الله ورسوله وروحه وكلمته ألقاها إلى مريم الأزراء البتول فضرب النجاشي بيده إلى الأرض فأخذ منها عودا ثم قال والله ما عدا عيسى بن مريم مما قلت هذا العود فتناخرت بطارقته حوله حين قال ما قال فقال وإن اخترتم والله اذهبوا فأنتم سيوم بأرضي من سبكم غرم من سبكم غرم من سبكم غريب ما أحب أن لي جبلا من ذهب وأني آذيت رجلا منكم ردوا عليهما هداياهما نعم وي أنون دو كلا ينو دو أن دو ونيشي كلا ينو دو ونيشي كلا ينو دو ونيشي ومولي بكليدي أن دو هايش قد أدني لان كفرطة فلو أهدي كان في يومي جتو دو مي جنة مو غوتي مو ما مي تنفينا غوتي مو مرأي مي باكي تتاكو جنة تابي كو بنيل درنو بيكون فو نعم في يومي جتو أمي جنة تابي جنة تابي فب ويتي دو مسلا غلو بي ونو إما كو بي ونو بي تاكو مكو بي كانكو مسلا نجاسي وكانكو ونكو ودا دون دو يهور رب من إناد إفي جلب benelaado imminno yo arfatomo kanko Najashi tayno nelaado ma kanino be on don ko lamdo mo toñata mo goddo toñata ke ka nani naam kudo kambe cerobe maaki khaabuube arti wa zallu kono be hoy ya busa e cadele liman kafaru wonande ben yeddube ido arsalu tumande be nelno lin Najashi ka odo rawma e be dab raddihim tudde be do sahaba be wa qala kanko Najashi wi law ji'tumul ajbala min zahabi haison addani lam pelle den hara ko kangi fa zaaka dun lastumi la taaki ubali mi do haaja dun la way walam asumi mi da badun kadi fest haison addani lam ko fotta fello udi kangi fi yomi jonuton be do mi wakkilaaki mi jabali mi faalaka tigge mi faalaka mi da badun ko be do bunani mi dum don fu ko addu don ko fop de tena toro tay men eldu dum utul makka e pi ho non ko tawata ko makka tun iwrata woni fop de tena toro nani wa qala kanko Najashi wi law ji'tumul ajbal haison addani lan do ko fotata pelle de min zahabin imorde e kang fa zaaka dum lastumi la taaki ubali mi do haaja la way wala ma ashumi mi da ba kadi wala ma ashumi mi da ba kadi tegi fo mudun hala hette to nani hala hette نعم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم